eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men hande ko ɗo gaccirno ɗon on kollanoma karfeje 14 hono ba o e sinara o e mimarak e allif e lamara e hasaqiru e ara e hatongu e nunarak e yanara e del e ayna baliɗo e keefo e wowo ɗeɗo karfeje 14 kanƴe bindirnoɗen bismillahirrahmanirrahim e alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin ɓe mbiya maliki ɓe mbiya maliki ɗo kano ɗon ɗum ɗo tan woni ko jangono joni noon sen mbaɗi daniyenne ɗo hande har feere wootere ɓeydi hen woni tajorɗo nani gasi keɓa karfaji 15 har feere ndeɗo noon hande sen bindi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta ay ta o nan ɗon nasta on ta goto ɓeydi e windande hande nde on ta goto ɓeydi hen ko heddi ko fof nana mofti e nder 14 jangono ɗi hakkude ba siñiƴe mimarak allif laamo e ha saqiru de ara ha tungu nunarak yanara del ayna baɗiɗo keef wow tajoro ɓeydi hen joni sen bindi tan on saaha jiiya ko jangunoɗa ko hay hunde hen ustaki ayi gara mbaɗen ɗo mbaɗen ni ayi binden iyyaka na'budu ay allif nani ay jubriya o nani ɗum woni allif taƴƴo ko wonno ka janggani a jangi allif a jangi jubriya a jangi allif taƴƴo ay ɗum ɗo woni keef ɗum woni iyyaka ay na'budu o ko juburna nani wadde a faami nunarak e juburna nani ko jahata so adima ko juburna hakkude bindol juburna sara bindol nunarak kañum tan nunarak ɗo noon ko adiɗo wadde gadda ayna baaliɗo aynani a jangi ayna baaliɗo ɗum woni gadda jubru ba ay woni ba jorɗo ɗo ko hakkude woni jubru ba mbiyatama ay gadda del ay del nani ɗum woni na'budu ko ni windirte ala ko woni ɗon ka janggani juburna o wonno nunarak ayna baaliɗo woni ayna dariɗo ko goto jubru ba woni ba jorɗo woni ba del nan ɗon gara gaddoya kadi iyyaka goɗɗo on noon gaddoya wow mo jangunoɗa to malki ɗo ay wow nani gadda allif nani gadda jubriya nani gadda keef ma nani altaƴƴo nani gadda keef ɗum woni wa iyyaka ni windirte gadda na wa iyyaka nasta'inu ay juburna nani wadde gadda siñi nani ay ta jorɗo ko ɗo nannuɗamo o jajuburta ay dariɗo artiɗo ay jubriya artiɗo ay nunarak artiɗo ɗo nasta'inu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu wadde nde windede fof so rendi
alaa ko tawɗa e mayre ko alaa e nde to waɗani ayi mbaɗen ni seeɗa nde usto seeɗa wawa dañide ha timma ayi gustende seeɗa eyi moƴƴi ay nani hankadi a jangguino maliki yawmiddin nani ɗum ɗo jangunoɗa maliki yawmiddin ko ɗo hanno ayi ɗum ɗo jangunoɗa hande noon koko wojji ko janguɗa ala ko woni ko wojji ko sowona harfere wotere ene wiye guitta ɗum ɗo ɓawa yiide ha moƴƴa ayde ɗo hande nde ɗo ma windande fof so rindi e hewde ko taajo juɓata o goto ɓeydi hen tan pet ko heddi ko fof to nde ɗo windande wotere nde ɗum ɗo tan ɗeɗo harfere tan bindi ɗi fof lawol gotol nani sappoji harfere ɗeɗo jangunoɗa ala hen wonde ɗo na janggano sa ɗigginiɗe andu ga kam koko winda tan e saña ekko bindol wadde ko ɗo keɓɗa bismillahirrahmanirrahim ɗo keɓɗa alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗo keɓɗa arrahmanirrahim ko ɗo keɓɗa maliki yawmiddin ko ɗo keɓɗa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kasi ɗe kafe 15 bindi kaɗo haala kañum kadi bindoyde ko hedditi e fatiha ko sengay kadi ñawon kadi mon jii ko ɓeyton ko hewata on paamide tuggi tan kam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin ɓe mbiya maliki ɓe mbiya maliki ko gotum iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗum fof so rendi harfaji 15 ɗe janngunoɗa abajada ɗe e natti yatinani ɗum waɗi fatiha en itti ɗum waɗi seereɓe moƴƴuɓe aɓe janga aɓe gado jangguinde suko o fatiha ha timma woni basiji mara ko jangatono ɗum woni sirru muɗum mbawa yettade famde karfeje ɗe law so fatiha ma timmi tan karfeje nogas e goo heɓimo ɗon e nder simoro wotere ayi heddo karfeje jeeɗiɗi ɗene sa jangoyi naasi tan tati jalti kadi janggo kadi falaqi ɗiɗi jalti wadde heddo ɗiɗi pet ayi za koyngal zeyyin deke a faami deke ɗeɗo tan bindi kamilo ɗum noon mbasa yawdeɗe kadi mbasa yowdeɗe hoto yaw hoto yow hoto yawde hoto yowde ɗe tan jangata aɗa wawaɗe bindade ko gasi noon gara caña sa yi deftere nde ɗe winda ko ɗum janggunima deke ma ya guddata deftere nde to fatiha windaɗo jiya ɗum ɗon a faami ɗon de yo hokke nande e famde ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañi ɗon janggon ɗigga ala ko woni ɗo kon janggano ɗum ɗo ko ha tan ganda no sañirte janggaton joni on kollama alkuɗe ɗe gasi oɗon kolle no masir no windirte sa wawi bindol ngol on saha so masoyama jangde ma ɓuura yawde ɓuura webde sa janggani alkule ɗe a famani ɗe andu ko janggata ko tampere ma wonatuma hen hoto heño hoto hippu ƴettu kuɗɗula karne hande noon ko wojji ko to jangguɗa alif jubriya ay taƴƴo keef jubru na ayna dariɗo jubru ba del wow alif jubriya ay taƴƴo keef jubru na siñiiƴe ɗum fof janggama jubru ta o ɗo ko hakkude mbiyama jubru ta ko ɓeyni kum ko ayna baaliɗo ayna dariɗo ko gotum jubriya nunirak ɗum fof e juutde ala ko ɓeydi hen sowona harfere wotere jubru ta o ko heddi ko fof nan dow to ɗum noon hoto haqqille ma woɗɗoy tampina hoorema cikka ko heewi wonɗo taw heewani ko janggono ko artiraɗo ha tan haqqille ma ɓaɗo ko janggata ko
ƴette kuuɗi e karneji mbañiɗo jangon ɗigga ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kole Sénégal alhamdulillahi bi alamin a saggi noon mbatta tan ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya jeeya WhatsApp o ngara saggire saggere ma walla an kesso jiɗɗo nadde heno bisimilla ma ngara naata kalna sarɗeji ɗi aɗi belma naata ɗi belanima jokka haaju ma ni foti yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen yo Allah mo gondiɗo wassalam.